Ko e o quartier Koza e nde gallure Ratoma wonɗen. Ko e ndu lewru sabor suma e feƴƴunu ɗo, Amadou Tidiane Sow jombi Kadiatou Balde. Wi ɓe ɗiɗo noon ɓe fuɗɗori suma on no labira. Ko huunde fotunde, huunde moƴƴere, huunde ko tawata aɗa sagata be no foddi e muɗum, kono a anndi importance mayre o ñande wonɗa e muɗum. Ko e ngal ɗo noon ɓuri famde kay mi neeɓi, hari famille on no wowlude moƴƴa, emi jombu kono ari tigi tigi on miɗo, mi wattana hakkille muɗum. Ko ngal ɗo mi anndi jaka mi retardi moƴƴa. Ɓe ɗiɗo hino annditude fewndo ɓe jombindirano, mo be e maɓɓe hari wowtande e newende ɗo. E sa'iji feƴƴinoɗi tawata hara mi ala nokku ka mi fiksi ko ma mi yaha ka yimɓe huntagol. Bon, har miɗo marno ka mi hunto ka kawtal ɗo non. Woɓɓe no ɗo takko amen ɗo, min noddirta ɓe imamu, ko ɗon mi arena mi hunto, so tawi miɗo Koza ɗo. So na ɗum haray, e ka futuro yellaw ko ɗon mi sotta huntare mi hunto. Suguli, ko si miɗo faala mi soda, si faala mi acca ɗon. Tanti an no toon, jaaja an no toon, donc ko ɓen ɗon defayno, mi wowtano fof fayda. Kono joni alhaali on waylike fota e no labira. Mais ɗo, alhamdulillahi, ɓay mi ari fof so sattana Allah, a sikkay miɗo wawno fof. Donc joni, miɗo mari responsabilité tawata ɗin ɗon fof majji ko mami waɗi hara ko an mi wattani. Miɗo mari kadi yimɓe kadi areɓe, so battane ko mi jombi kon yimɓe areɓe ko an. E hara ko ɗo ɓe huntoto, ko ɗo ɓe sulloto, ko ɗon mi waddata piiji ɗin fof majji. Mais ɗo, alhamdulillahi, ɓay mi ari fof so sattana Allah, a sikkay miɗo wawno fof. Sattende ɓay na mi fenu, min mi yiyali taw. Ah, depuis mi ari. Mo wallude lan ko wawi, ko yeru ko wawi fof, o wallay lan. Mi neli mo, mi nela mo, o waɗanay lan kala ko yitay lan besoin ni, defugol, ƴogugol, huppugol, o wallay lan fof piiji ɗin. Amadou Tidiane Sow e Kadiatou Balde hino tori goreɓe mum yo jaɓu dewgal, sabu wi'i maɓɓe ko hunde fotunde. Ko mi landoto sukaɓe fewndi ɓen, tawi feere mum no woodi e ɓe to ɓe jomba. Ala ko ɓuri fotde wa wondugol e ɓeyngu mum, horida e makko, julde e makko, wadda e makko piiji ni fof majje. No anana e buyno haala woɓɓe na, "Ah, jombede ko ɗuma, jombede ko ɗuma," kono jaka a heɓali hiɗuɗo ma. Sa heɓi hiɗuɗo ma, haray c'est important. O wallindira, yurmodiron. Goreɓe am ɓe jombaka ɓe, kala yaltuɗo fi maɓɓe, ɓiɗɗo debbo koko moodi mum. To goto hulu jombe gongol. E hiɓe sifade ko ɓe defi, fii ko ɓe huntora. Landike mo kono o faala woni lan ko futti o faala e hittorgol. So on no huntorgol. Donc ko futti mi woni wadde hande. Caggal huntare ndin, Monsieur Sow hino weltori ñamete on fota, wi'i makko futtiri ndin hino weli fota. No weli ɓay ko men fof wakkili defi. Vraiment oti ñaami weltike, yari ko ɓuuɓi, ñaami futtiri welndi, no ñaamude dessert on kadi mbeɗa ñaama ɗo banana e lemunne. Aray onon kadi ɓe taƴiniti ko on seede ɓay o mettike seeɗa. Ah, futti on no weli moƴƴa noon. Min gayni ɗo defude, ay ɓe ñaami ha ɓe mettori ay paaniwal ngal. No weli, ha? Par ce que futti so artali ko rottano kon, andi weli. Mamadou Dionga Siba, Conakry, RFI.